Assalamu alaikum bandiraɓe fotoɓe ɗo e ndeɗo fallantere nde gindirɗen Daartol pinal fulbe banda men Allah jarama on calminama on jurama en jetti Allah en jetti Rasul en jetti jinnaɓe en bi bismillahir rahmanir rahim en gudditi dingiral meɗen hande en gudditiri ɗum yewtere tawa yewtere nde waɗata ɗum ko mawɗo doggol o e hoore mum woni Abdulaay Alasan Jah andi ko kanko woni mawɗo meɗen e ngal ɗo dingiral e taw noon omo jogii gonɗo dow makko woni ceerno meɗen ceerno Abdulaay Alasan Sow en calminimo en namdima no ɓandu waɗi en mbi en kawen yaari yo Allah addu cellal ko wona ɗum ko en calmini sernaɓe sognaɓe wonɓe ɗo eɗen ñaagui moni kala ɗo woni yafuya e deftaten hen tan ko on ji hande gonɗen ko e ñalawma alkamisa en jolni ɗo yewtere Daartol wana noon hewno waade e kono noon e bawɗe Allah en pelliti jolnude ɗo yewtere nde beele mbawen humnude haaɗi hakkude meɗen e bandiraɓe meɗen waɗi noon ñalawma mo yewtere o fonno wadde on ñalawma wonko o joga ene ɗeɓa fadde seeɗa wadde en cuɓima ɗo hande ko tubakoɓe mbiyata noon exceptionnellement ko e oɗo kadi e mbaadi ndi mbaɗanno ɗen waɗanta en yewtere nde ko ceerno meɗen Abdulaay Alasan Jah yewtere nde kayri fof no nde haalira gila e adan ni ko fewti e ceerno meɗen ceerno Fuutankoɓe ceerno Afrique ceerno aduna waliyu e saha muɗum tampanɗo diwan muɗum tampi hen ha woodi ko hefti ɗum hen ɓaade ko fittando muɗum yaade tawa ala ko tagi ɗum wadde ɗum so wona yidde wallude Fuutankoɓe beele jeeya koye mumen kadi jeyto mbaɗa hakkude mumen e heediɓe mumen keerol goto fof anda ɗo haaɗi neɗɗago Fuutankoɓe e fayidagal mumen arta ɗo wonno yimɓe nanguita laawol yaadu haɗo Allah jofni ay banda men haalde noon ko fewti e Cheikh sileymaani Baal weeɓani waɗi noon ko neɗɗo mo ganduɗa tuggude hitande 1970 woni nde o jibina ha hitande 1975 walla ni e jeegom ala ko woni sakka makko ala ko woni ngoƴa makko so wona geɗe ɗiɗi ko heddi ko yanta hen woni ngoƴa makko ko andude Allah andude diine Allah woni ngoƴa makko ko jiiptude walla loggidde diwan makko e juuɗe ɓe ganduɗa hay so pewnino ɗo sakkitiɗo woodi no wayi ha goɗɗum yanti hen kadi e bawɗe Allah enen wonɓe ɗo ɓe eɗen ɗum gandi ñalawma fof mo Allah addi so tawi Cheikh sileymaani Baal haalama walla ceerno sileymaani Baal haalama en ñande fof eɗen nana ko ɓeyditorɗen waɗi noon ko maayo
gandal kadi ko tambiɗo leñol makko o tambani ɗum kala ko ganduɗa ko kañum woni neɗɗagal mum o haɓana beeli rewtude kala ko woni ko ganduɗa ɗum ɗo ene ñoola ɗum ne ñoofa ɗum ene ñonga ɗum wadde Cheikh Sileymaani Baal haalde ɗum wona ko weeɓi kono e bawɗe Allah eɗen jetta Allah no feewi waɗata yewtere nde ko gando on bange waɗata yewtere nde ko Abdulaay Alasan Jah ko janginowo ko tarihiyanke ko wittiyanke ko jayndiyanke ko windiyanke e kala ko wone yankagal e ɓaade ko to bange moƴƴere ko ɗum woni ko ceerno meɗen ceerno Abdulaay Jah woni so tawi o felliti hande omo naata omo yewtida e meɗen jinmi wiide omo yewtida e meɗen ko fewte Cheikh Sileymaani Baal eyi bandam en mbiyeten tan ko joom boru loppata boru mum waɗa ko saami fof hocca watta e wowru e mbaadi yewtere men hande noon ɓaade ɓe mbi mo wawa bonnat bawɗo o moƴƴinat ceerno meɗen Abdulaay Alasan Jah ma yewtan en ko feewi e toɓɓe baaɗe ni hay sindo waktu o rokkani maw sippiri hen ha wooda ko koccuɗen hen beele enen ne kala e meɗen cemorɗo hen goɗɗo on naaten ɗo mbaɗen cibi woni mbaɗen koɓe mbiyata ko hare arabeɓe ko eyi towɗo o gatata koye goddol walla e geenol dabbo o gata e cuudugol bandamen ko ni woni ɗeɗo toɓɓe ko idi fof hol Cheikh Sileymaani Baal ko holi kanko hol jibinande makko hol ko woni manam hol jangde makko gueɗel dewwel hen ngel holko woni miijo makko to bange dawrugol caggal nde huftidini gueɗe makko to bange andude diini islam e andude Allah e andude gueɗe jaaɗoje hen gueɗel deftugel hen ngel ceerno Abdulaay Jah jiɗɗen yewtida e meɗen woni toɓɓere tataɓere koko fewde daraja makko fayida makko kanko Cheikh Sileymaani Baal e nder Fuuta felliddemo ardade wooda ɗo yetti wooda ko fewni wooda ko yuɓɓini kanko e goomu makko haa oɗon ya garta mo waɗi nder Fuuta o daña hen daraja kanko e wondiɓe makko ɗum ɗon woni toɓɓere meɗen tataɓere toɓɓere meɗen nayeɓere nde caggal hankadi nde ɓendi e maɓɓe kamɓe seernaɓe caggal nde ɓendi e maɓɓe kamɓe goomu maɓɓe ɓe mbaɗi ko wiyete ko sensibilisation ɓe puɗɗi yerɓinde diwanuji ɗi holto ɓe ndewi holto ɓe puɗɗori holɓe ɓe puɗɗi tigi rigi heɓde ɗum woni seɓɓe koliyaɓe ɓe ganduɗa ko kañum en gonno doole to bange harbiyankagal satigueɓe ɓeɗo seɓɓe koliyaɓe surtout rokkuɓe Cheikh Sileymaani Baal doole hol jokkodiral gonnogal hakkude makko e ɓeɗo kadi hol mbaadi ɓeɗo gaddanimo to bange ballal beele wawde yerɓinde o yurbita o liɓa o riiwa ko tawi ɗon ko tawa ɓaadi hankadi doole mumen natti wonde doole gotti lefte fuutankoɓe eyi ɗum ko gueɗel nayaɓel toɓɓere joyeɓere nde
ko kanko Cheikh Sileymaani Baal holno momtiri muudo horma, holno momtiri muudo horma. Enen kewɗen nande ko holno heliri muudo horma, holno momtiri ɗum wadde to bange meɗen e nder Fuuta. O addani Fuutankoɓe wawde foofde, o filtini satigeɓe ɓe o tawno toon ɓe, o yuɓɓitini Fuuta e mbaadi ndi ganduɗen, walla ndi ceerno meɗen Abdulaay Jah jogori haalande en. E kono neɗɗo ko fewjata Allah ko waɗata, o dañaani heɓde duuɓi juutɗi hawo waawa yiide ko liggi ko, hawo waawa ɗum ardade. Oɗon nganndi koɗo jeereyel tumbere ɗo o heddi hare makko hakkude makko e safalɓe, mbele momtude muudo horma e Fuuta e riwtude safalɓe haa lobbuli mumen, artirde neɗɗagal fulɓe e Fuutankoɓe e diwanuji mumen, rokkude ɗumen fayida e neɗɗagal e timmode e hakkunde mumen, yuɓɓitinde gurnameje hakkunde men woni o rokka ɗumen mbaadi ko wiyete organisation ko, walla réorganisation ko e bandamen, ko e nder ɗeɗo toɓɓe ceerno meɗen mawɗo meɗen mo tugniɗen woni Abdulaay Alasan Jah, ko kanko yewtitta e meɗen hande. Eɗen ñaagi ceerno men ceerno Abdulaay Jah so tawini heɓi ɗo wawi wonde fof, bisimilla mum e dingiral mum, bisimilla meɗen fulɓe hakkude meɗen e jawtaɓe mo jewtiten hande o. Yo Allah rokku en ketki moƴƴi, kadi wawa rokkude en muñdirde koye meɗen. En ñaaguima Allah ɓural e ɓamtare, en ñaaguima ɗum kanko geno towɗo yo wallu en beele no jettidirɗen anniyaji meɗen bijahi sayyidil mursalin. Ceerno Abdulaay Jah, ɗo mbawɗa wonde fof eyyi Daartol e pinal fulɓe ene hettodira e ma e oɗo waktu mo kalɗen ɗo. On jarama. Jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓe tongode mumen keŋi e Daartol e pinal fulɓe, walla ni mbiyen hettiyankoɓe Daartol e pinal fulɓe, hay so tawi wona e dental heɓe jeeya. On calminama noon kala e kuuɓal, on juurama, on beltanama. Calminaɗi keeriɗi faade musidɗo meɗen sehil meɗen ceerno Samba Hammadi Sow, uddiɗɗo yewtere nde, udditiri ɗum no hannirta ni. En calmini dendagal jogorɗo heɗade yewtere nde. Addani en ɗo hewde gandal ala, addi en ɗo tan ko rendude e bandiraɓe meɗen seeɗa mo Allah andini en e oɗo ceerno mawɗo, oɗo ceerno mo ganduɗa feranino en lawol yo en ndew hono no mbiɗa ni Sow Samba Hammadi. Lawol ngol ganduɗa so tawi en ndewi e maggol en majjata, on woni ceerno sileymaani Baal. Ɗum noon eɗen ñaagui ballal dendagal terɗe dental ngal, saabu mo kalaten ɗo o ko maayo. ɗum noon so tawi neɗɗo wiine haala maayo wasata ko seeɗa haalata hen ko ɓuuri heewde ko deƴƴa. ɗum noon kala mo Allah andini hen hunde ene ñaagande addata ballal muɗum.
non so tawi en jaɓani toɓɓere adande nde holi gonɗo ceerno sileymaani Baal. ceerno sileymaani Baal jibina ko boode e diwan Toro hedde hitande 1920 1920 wonande wonɓen o jeeya ko e galle seremɓe innirtenoɓe ceerno haso walla mbiyen aso ko jangol ngol ganduɗa yuppata ko e maayo Sénégal banggue ñaamo boode nde o jibina nde hawri ko e fuɗɗode luure poɗodiral jappere deniyankoɓe ko den ɗum Saydou Anthumani Tall bamum Cheikh Oumar Al Foutiyou gooreɓe o jangguitno e duɗal Pir Sagnokor bammakko Racine Samboukar Malik ene wiye yalti koye Ogba Ibn Nafi gadiɗo nannude l'islam e nder Afrique ko heewi e galleji toroɓe Fouta ine gaskirintono e arabeɓe ha tengti noon e gengol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yo jaam e kisal woni mum tani ko Boubacar Ibrahima ene wiye ko kañum adi woppude yettode bande wostori ɗum Baal ngam serindade e segade pankare deniyankoɓe ɗiggere makko e moƴƴere makko addannomo innirede Baal walla ha joni de kanko Sileymaani Baal yummakko wiyete ko Maymuna Yumma Dieng Lamin o askirinte ko e galle lamtoro Guédé Sileymaani Baal yummum wiyata ɗum ko Demba Maymuna ceerno Sileymaani Baal idi jangude ko boode caggal ɗum o yalti ngam jokkoyde jangde makko hono no yoga e almuɓe mbaɗanno ni omo jeeya e haralde jangoynoɓe furankoɓe jangoynoɓe Pir Sagnokor e diwan Kajoor ngal duɗal sosno ɗum ko Khali Amar Fall duɗal ngal ina jangintuno sariya e firo ɓuran ko ɗon hawre laawol gadanol e Abdoul Hammadi Alhaji jogorɗo wonoyde almami gadano Fouta Toro ene jeeya kadi e nden haralde ceerno Bayla Perejo Sow to Hawre Eliman Boubacar Kane to Dimat Tafsiru Jabiri to Diagnum Alpha Amar Seydi Yero Bousso to Hoore Fonde Tafsiru Amadou Hammar Wan to Kanel ceerno Abdourahmani Sall lollirɗo tenanta jangoɓe to Janjoli Daramani tenanta jangoɓe walla dara tenanta jangoɓe addannomo ndeɗo waccore ko nde o fuɗɗotono jangde nde famamuye makko ne sattuno no feewi o wonano belɗo hakkille e on ɗon saaha kono noon ɗum fo e wonde omo laaɓno reedu kadi omo yarliti o watti subaka fof mo Allah addi o tenano e almuɓe ɓe ko ɓe jaynori ha ɓe daña jangude o waɗi ɓe sehilaɓe o ɓattiɓe kala nde almuɓe ɓe ɓaari o takko goto e mabɓe yo janginmo caggal ɗum noon Allah uddiri hakkille makko o dañi hen gandal payodil ngal on woni ceerno Abdourahmani Sall tenanta jangoɓe to Janjoli ceerno Abdoul Karimu Diawando to Seeno Palel koye nden haralde ceeno
Alpha Amadou Nya gandiraɗo Eliman Lewa to Soringo, ceerno Youssouf Lam to Jarangel, ceerno Molle Mamadou Ly to Ciloñ, ceerno Saydou Anjumani Tall to Halwar, on woni bamum Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Ko ɗo ceerno sileymaani Baal ɓendini miijoji mum to bange mbayligu laamu Fuuta Tooro. O heɓi ɗo henna ɗo pirɗo yewtidde e ɓeeɗo seeremɓe ɓe limtuɗen ɓe o janngidi pir e ko yowiti e gonka Fuuta jojugol mbayligu e kala fannu tawi koye laawol jihaadi. Ko ɗo dillere seeremɓe ina hen ne mbiya dillere toroɓɓe jibina. Kamɓe fof ɓe nanodiri ruttade Fuuta e sahaa goto ngam siinude miijo maɓɓe ngam hono libde laamu satigeɓe lomtinde ɗon laamu mahingo e diine. Kamɓe fof eɓe kawri wonde laamu deniyankoɓe e koliyaɓe sari pankare e Fuuta hay sinno tawi koɓe julɓe, kamɓe sariyeɓe e koliyaɓe hay so tawi koɓe julɓe ne koye inde tan, sabu geɗe ɗe ɓe mbaɗata ɗe fof ko geɗe sanamiyankoje fawiɗe e aadaji loldiɗi kadi diine. Gaga ɗum geɗel gongel kadi ene wonno goƴa maɓɓe hono jimandi safalɓe ha tengti noon e hormankoɓe. Caggal nde ummiti Kajoor, kanko Sileymaani Baal o yaɓani Fuuta Jalon janngoyde e juuɗe ceerno Modi Alpha Sellu to Labe. O jange on gandal lasrari ko sirru coomiɗo e kala alkulal. Ɗo Fuuta Jalon ɗo nde wonno dillere seeremɓe waɗino ɗon, ceerno Sileymaani Baal woni e wittude no nde jibinere no e hol kuule kese ƴeftanode ngam joƴƴinde ngunɗon laamu. O faami ɗon juɓɓude laamu Fuuta Jalon holno lelorino. Kayri fof ndi mahi ko e seeremɓe, ko seeremɓe ɗowi laamu ngu gila dow ha less. Ko ɗo ceerno Sileymaani Baal fuɗɗi annuminde juɓɓude laamu ngu yiɗi sosde so hoori Fuuta Tooro. ene wiye kadi Boubou Malick Sy to Ɓundu mo ganduɗa janngino kadi Fuuta Jalon kañum ne ko ɗo ƴoogi miijo sosde laamu alliyankewo Ɓundu. Modi Alpha Mamadou Sellu ko kañum wi Sileymaani Baal yo jokkoye jangde mum Bilar Singiɗi, on nokku noddirte hannde Mauritanie. O jangi e nokku ene wiye Maal, jangini mo ɗon ko gooto e seeremɓe ɓurɓe dowlude e Zouaya en Berbere. ɓen ɗon ko janginde tan e heɓlude woni meccal mumen gila ɓe poola e wolde Charbaba. ɗon ceerno Sileymaani Baal teskorama ƴoyre muɗum e gandal muɗum ha ko ɗum saabi o hokka ɗon cuddiɗo e galle mawɗo seeremɓe e leñol Dawali en. On o dañji e mum ɓiɗɗo gorko ene wiye Boubacar Sileymaani. On Boubacar dañi ko ɓiɗɗo goto debbo hono Karjetou Boubacar. On Karjetou Boubacar resno ɗum ko ceerno goto Dawaliyanke. ɓe dañji ɓiɗɗo walla ɓiɓɓe darjuɓe nanaɓe Cheikh Mouhamadoul Fadel ko hen jeeya, Hadrami ko hen jeeya, Aynina Khalifa biyeteɗo Saadou Bou e Saydou Bouye. ko e ɗe duɗe Sileymaani Baal ɓeydi famde holko woni jihaadi, holko konngol ngol soomi. caggal nde Zouaya en poola tawi fooli ɗumen ko Beni Hassan en e wolde Charbaba e joofnirde teminande 17 eɓe jogii kamɓe kala fimde dillinde filñitere ngam sosde dowla mahiɗo e diine. Sileymaani Baal ene yiɗi kañum ne
siinude ngon miijo e leydi mum Fuutatoro e nder coccodiral makko e leƴƴi safalɓe o faami hen geɗe kewɗe ko wayno yaw mo safalɓe jogii e leƴƴi ɓaleeji hay hen noon wontuɓe julɓe ɓe jeygu ɓaleɓe ruggoji Bani Hasan en e won e Zoya en e gure ɓaleɓe aawi e haqqillaji maɓɓe wonde kala ɓaleejo ko jiyaɗo hay kanko o wuuri ɗum kanko fof e resde e maɓɓe e jillodirde e maɓɓe o wuuri ɗam ɗon gurdam ko wona ɗum ko jimandi safalɓe Fuuta ina mettimo no feewi kanko sileymaani Baal ko ɗum saabi muyande makko e sosde laamu diiniyankew mumtowo jimandi safalɓe ina mawni e makko no feewi ɗum noon so tawi en jaɓani toɓɓere ɗimmiɗe nde miijoji makko e darde makko caggal nde o gasni janngude sileymaani Baal hooti leydi muɗum Fuutatoro e wondude e duwuji seerenɓe makko jillu makko e ladde addanimo humpito mango fandare makko ko wootere daranade diine l'islam ceerno jangguinoɗo mo maalo wasinomomo yo fellu jihadi o rento noon rewɓe sukaɓe nayeɓe sileymaani Baal ko sagata combolinɗo joom darde dow bawɗo haalde cuusɗo carɗo hesɗirinde dewal Allah habde pankare e aadaji ɗi jaadani l'islam ko ɗum woni tigi rigui ko ɓuri tidde e anniyaji makko ngam heblude ɗen panale o adi taw ko uddidde duɗal ɗo boode ɗo almuɓe hewɓe ummiɓe jogli kala ina ngara ɗon janngude o fuɗɗori taw ko waajuji e wasiyaji yamirde ko moƴƴi hadde ko boni al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar caggal ɗum noon o watti yillade e gure he ngam ƴeewoyde toon ɓe o jangginnoɓe walla sukaɓe ɓe o jangginno o yiɓɓini kawral mangal to jowguel baalaji sara hoore fonde o yindiri ɗon eko ina tolno e capantato ceerno ngam yurnade gonka Fuuta on saaha hawri ko Fuuta ina woni e loore mawde tawi saabi ɗum ko kareli poɗodiral laamu hakkunde sarigeɓe musidɗo meɗen Sow Samba Hammadi yajninoma hen no feewi e jewte meɗen ɓennude ha tengti noon e haare hakkunde iwdi guelajo jeegui guelajo Siré Sawalamu e Mody Boubacar Siré Sawalamu e on saaha Fuuta woni tan koye kaya mbeya ruggoji ɓurɗo dole foof toƴƴo goɗɗo on heɓta jawdi muɗum hay goto kadi on saaha suusa woytanade Satigue Soule Ndiaye caggal nde tooña basal e caɗele dooki Fuuta ɗo doge waɗi ɗo hucci ala Pulaar wiyata kan gonka wonani seerenɓe Fuuta ɓe fartange mawɗo ngam findinde e famminde e hirjinde hono no Nasiruddin wanno e teminande 17 ni e on saaha lamɓe deniyankoɓe wondiɓe mumen safalɓe ceerano e ruggude fiide e guinde koye nder ɗum jawɓe jambo hono wondidiɓe Sileymaani Baal jaltina wuuro dogi molo yi koɓɓillo ko ruggoji deniyankoɓe safalɓe kadi addanno jalluɓe humaynaɓe ferde faade Saloum caggal mayde Alhaji Lamin tanum Abdoul Hammadi jogorɗo wonoyde almami Fuuta Abdoul Hammadi woni almami Abdoul Gadir Kane ceerno makam Atumani on ko jinnaɗo Bayla Perejo jooɗo yi nelga diwan Karakoro ngam dadde e bone deniyankoɓe ene wiye kadi
ɓe nangi cukalel gotel almudel ɓe jeeyi ɗum tubakoɓe Ndar ko ɗum waɗi seeremɓe ɓe wawnude Satigi Sule Ndiaye e deniyankoɓe yo tuub naata e diine l'islam. Holko wonno lowdi wasiyaji makko kanko ceerno sileymaani Baal ɗum ko toɓɓere tataɓire nde en mbi ceerno sileymaani Baal ko jangguinowo kono kadi ko baajotonoɗo o wonno o serani e noddude yimɓe faade sariya Allah ɗum nayimo ha horko ƴere wonno wuuro lamorgo Fuuta e on saaha ngam yidirde e Satigi o e hoore muɗum o wimo yo woppu diine sanamuji o woppa woɗaji sen kaali e Farayse mbiren ɗum ko superstition arabe wiyata ɗum ko khurafatuji ene kewno e on saaha o woppa mbilew o woppa bidaji e dendagal gueɗe ɗe jaadani e diine ene jeeya e ɗin wasiyaji hono gonɗingol gootagu Allah yamirde njuulu e hoorde lewru korka e wasde resde ko ɓuri rewɓe nayo ene wiye Satigi ina jogino ko ina tolno e 100 debbo kono noon professeur Oumar Kane wi ina sikkiti ko wiyete Satigueɓe gonano julɓe koɓe julɓe ɓe gonno hay sinno tawi eɓe mbaɗanno gueɗe kewɗe iwɗi e aadaji ha tengti noon e dewle mabɓe e gueɗe goɗɗe ɗe ɓe mbaɗanno e saaha piilungal ceerno meɗen ceerno Samba Hammadi Sow meeɗi ɗum haalde tawi ko gonga seeremɓe ɓe kutorima diine o no feewi ngam derguidde laamu Satigueɓe saabu mabɓe famde diine o holɗo tolni e pittali furankoɓe kanko ceerno o liggima hakkillaji fuutankoɓe ha ko ɗum saabi o dañi yimɓe hewɓe gila e almuɓe ha eɓe gona almuɓe ngam sarde miijoji mbayligo gila to banggue diine ha to banggue dawrugol o serani e famminde fuutankoɓe wonde l'islam ko diine potal o ɓalli seɓɓe koliyaɓe ɓe nde wonno omo andi ko ɓen goni koninkoɓe renɓe kisal Satigueɓe to horko ƴere Janjoli Sinthiou Garba e Guijilon ina jeeya e jaggue makko e nder hinde seɓɓe nde ceerno Abdourahmane Sall gandiraɗo tenanta janggowo en kaalimo nane goto e ɓe o jangguinno duɗal Pire caggal ɗum yimɓe ɓurnoɓe ɓallade Satigueɓe ɓe mbatti wettandemo noppi mumen ina jeeya hen jaggue mawɗe e seɓɓe koliyaɓe ko wayno Siré Dara mawɗo seɓɓe koliyaɓe Guijilon el fekki Ngenar Amadou mo ganduɗa ko koningue kadi mawɗo wonno o rewri ko e ceerno Molle Mamoudou gam hebde hakkille el fekki Ngenar to Janjoli mo ganduɗa ko jaggal mangal e koninkoɓe sahinoɓe laamu Satigueɓe ɓe kanko Sileymaani Baal omo faami so tawi o heɓani seɓɓe koliyaɓe ɓe ene wayno fandare makko nde yawata tabidde nde tawno laamu deniyankoɓe ndenka muɗum fawi ko e seɓɓe koliyaɓe nden noon hankadi Sileymaani Baal hoolima nde tawno o heeɓi yogga e jagge koninkoɓe ɓe o yehi Guijilon Janjoli hoore fonde Sinthiou Garba e horko ƴere o windi ɓatake faade Satigi o wi ɗum yo gonɗin Allah sono yiiɗi dandude fittande muɗum o wi Satigi yo artir nunɗal e potal reena miskineɓe taro kala ko ine lulndi diine ko hono noon kadi kala ɗo ari o wasiyima yimɓeɓe nde cuɓoto almameɓe mumen e nder seeremɓe ɓurɓe andude e ɗeɓe lulnoto kadi deniyankoɓe safalɓe ɗon ɗoɓe ɗaɓɓiri ɓe ko lulndi sariya
ko wayno muudo hormani non so tawi en jaɓani toɓɓere men na e ɓire nde wono lulnogol seɓe ɓe e liɓgol laamu deniyankoɓe nde ceerno sileymaani Baal yetti worko ƴere caggal ɓatake mo winduno sarki o reftanimo tan ko ɗo rewnoɗo ko winduno e ɓatake ko ɗum tan o reftani sarki tuma nde ɓe kuccodiri nde o yindiri e satiji e tawtorede batu mum fof ko wiyatano ko conseil balɗe tati caggal nde o ari horko ƴere e nder balɗe tati he o heeɓi yiyondirde e hohoɓe seɓɓe ɓurɓe ɓaɗade satigi o wiɓe laamu ngu ɓaari ko e moɗon ko onon goni calɗi maggu kono satiji ɓe nanguiri on tan kono maccuɓe mumen ni no jiyaɓe mumen ni dalili mum tan satigi o ina jogii rewɓe 400 nde mbino momi ko kanko Sileymaani Baal haalata o wi nde mbino momi ɗum yaadani e sariya sabu sariya yaniri gorko ko resde ha rewɓe 4 tan o wimi kanko sarigi o resiranko 4 100 heddiɓe fof ko jiyaɓe makko te kadi rewɓe ɗiɗo rewɓe makko 4 ɓe wiyata ko rimɓe ɓe hen ɗiɗo kadi jiidi yumma e baba ɗum kadi ene lundi sariya 100 heddiɓe fof mbiɗen o wi ko jiyaɓe makko kamɓe fof kadi koɓe seɓɓe koliyaɓe ko ni Sule Ndiaye wino Sileymaani Baal nde ari ɗum nde kaɗo haala ceerno Sileymaani Baal hutorima ka no feewi ngam sembinde hirjino makko politique propagande politique sen kaali faraysi kala nde o huccite seɓɓe koliyaɓe ɓe o wiyata ɓe ko on gona jiyaɓe kon rimɓe ko onon goni jagge deniyankoɓe kono ɓe nanguiri on tan kono jiyaɓe ni saabu rewɓe man ɓe mbaɗata ɗumen tan ko taraji ka haala naati tigui rigui e hakkillaji seɓe ɓe haa ko ɗum saabi hewɓe mabɓe wonnoɓe laamorgo ngo peri paaki e gure mumen lasli mawɓe mabɓe hono elfekki Amadou e daramani tenanta janggoɓe Siré Dara kolli jebbilare mumen Sileymaani Baal caggal ɗum satigi Sule Ndiaye nimsiri konngol muɗum ngol haalno e seɓɓe koliyaɓe ngol Sileymaani Baal wimo konngol ko ndiyam so rufi ɓoftotama caggal nde o faami yaaɓe ɓe gona ruttotoɓe Sule Ndiaye felliti habde e mabɓe o yani e janjoli kono seɓɓe koliyaɓe ɓe dartimo o yani kadi e ngijlon ko hono noon o rutti horko ƴere ngam heblude yande e ceerno o on saaha noon ceerno Sileymaani Baal wonno ko Cilon kamɓe e yimɓe mum o faami kanko satigi doole makko ngoni koye ustade ɗo Cilon ɗo kono Sileymaani Baal nan tan ɓeydi yaha dolnude ngam sagaraɓe hewɓe ngari nohitade e jihaadi makko o ko e saaha mo o wonno e heɓade ngam yande e gonu Sileymaani Baal sariki Sule Ndiaye sanki won wiɓe ko ɗo lowanno kure e firel makko kure ɗe petti jane makko o ɗon hawrela jam caggal nde satigi Sule Ndiaye sanki ka reeli poɗodiral jappere ɓamti Amel Konko to Worko Ƴere Samba Janga to Luggere Poli Boɗeji e Sule Buubu Gaysiri to Waali Jantam ngoni e foɗodirde lefol ngol caggal ɗum ko Sule Buubu Gaysiri ko kam heɓi lefol ngol nden o heɓi lefol ngol o noddi baaɗi ko lamtore Decce yo wallumo e habde e toroɓe Sileymaani Baal e yimɓe mum pooliɓe nokku ne wiye Agnam o riwiɓe ha hayre ɓe dahi ɗon lamtoro Decce
tuubi naate l'islam o woppi kaw makko Sule Buuba Gaysiri faati waali jantal satigi Buuba Gaysiri yiiloyi ballal to safalɓe ngam habde e seeremɓe ɓe deniyankoɓe ɓe jiiɗi ko hisnude laamu men safalɓe ɓe jiiɗi ko yo fuura jokku tottude muudo horma wona e less jiimadi mumen kono noon jagge maɓɓe fof gondi ko e Sileyman Baal ha tengti noon e seɓɓe ɓe noon so tawi en jaɓani toɓɓere wattindinde nde golwol e hakkunde ceerno Sileyman Baal e safalɓe ngam libde muudo horma ko haari hakkunde makko e safalɓe ngam ittude jiimandi mumen e nder Fuuta ha tengti e helde muudo horma addani Sileyman Baal daraja mo heeɓi o safalɓe ɓe nde wonno eɓe gandi holko woni anniya ceerno Sileyman Baal ɓe pelliti wallidde satigi hono no ɓe goowi wadde ni gila e kareeli poɗodiral jappere hakkunde Samba Gela Jeegi e Konko Boubou Moussa muuda horma fuɗɗi ko gila e jofnirde teminande 17 lamɓe leyɗele dande maayo Sénégal ɓe fof kadi ina joɓanno ngal ɗo kuɓɓal walla ko nande maggal ngam heɓde ballal ummorade lamɓe Hasan en beele ina mballa ɓe no ɓe keɓtiri jappeje maɓɓe caggal dillere Nasireddine muuda horma ko kuɓɓal wonno won wiɓe sagara fof jontuɗo o waɗata ko muuɗo gawri fof rendine totte hormankoɓe woɗɓe mbi ko muuɗo kanŋe Fuuta fof rendintuno ɓe totte hitande fof ko wawi wonde hen fof so ɗum kanŋe so ɗum gawri ko safalɓe ndendinanteno muudo horma kareeli poɗodiral jappere caggal mayde sawa donde ceerno meɗen ceerno Samba Hammadi yañinoma hen no fewi en gartata hen ala ko ɓeydi so wona tittinde jiimandi safalɓe e nder ngal poɗodiral moni kala ɗaɓɓoyino ballal safalɓe ko ɗum ɗon ɓeydi tabitinde muudo horma kubbal ngal ko cottigu nden ka leƴƴi safalɓe Hasan en ngal tabitinta ko jiimandi ɓen e dow Fuutankoɓe hayni leƴƴi safalɓe gonɗi e jiimandi Hasan en ko wayno Zanaga en ene joɓanno ngal ɗon kubbal fandare aɗande ceerno Sileyman Baal ko ittude oɗo muudo horma mo ganduɗa wulaɗo Abdulaay en ina pawi ɗum e dow keeceje Fuutankoɓe omo yiɗi dillinde fiyande faade Mouhamedoul Heyba mawɗo wulaɗo Abdulaay en ko adi ɗum o yeehi Jafaan nokkuɗo muuɗo Boosiya ɓe renndintano o wi nelaɗo wul hayba ɓe o wi ɗumen hay hakke goto on ngala e rendinde ngal ɗo asagal ngal ganduɗa foti faade koye miskineɓe fugara e masakinen e tugnade e ɗo Allah wiyata innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum suratu tawbati aya 60 ɗum noon o wiɓe kamɓe nelaɓe wul heyɓe ɓe ngal ɗo kubal ala fof ɗo ngal tugni saabu foti tottede asagal ko miskineɓe walla felloɓe jihaadi walla tuɓɓe ko ɓooyaani walla renndinooɓe asakeeje walla cottugol julɓe dahaaɓe e ko nanndi heen ɗum ɗo woni ko sariya wi e tottugol asakal onon noon
o wiɓe onon noon on gona wasɓe kon lamɓe kon alɗuɓe kalane kam hol dalilu ngal ɗo kubbal. Goto e nelaɓe safalɓe ɓe wimo gonduɗa ko lemsude e sontude ngal ɗo kubbal amin nanga ɗum gila a suwa jibinede. ceerno Sileyman Baal wimo so yiɗi kono tuggude e oɗo ñalawma hande ngal wonta tottede e Fuuta mi wondiri ɗum e inde Allah o felli nelaɗo o barmini ɗum dogi arnoɓe nangude kubbal ngal fof dogi kalanoyi Mouhamadou Hayba noɓe mbaddi e Sileyman Baal. On saaha Hayba wonno tehende muɗum ko jingue dande jangol fori no Sileymani Baal waddi e nelaɓe Hayba ni sarima sakima e Fuuta sabu waɗi koko meeɗani waɗede. Sileymani udditi damal ngal meeɗa udditede yoga e diwanuji Fuuta mbati hankadi salade tottude muudo horma. Sileymani Baal taƴi ɓoggi gonnoɗi e daaɗe Fuutankoɓe. Nden Hayba nani no Sileymani Baal waddi e nelaɓe mum ni o tafi kono makko yani e Fuuta ɗo jingue ɗo o wadde garmi gara e kono Sileymani Baal. Goto e mabɓe foof en yiɗi fawde jungo mum e cangol forigol sabu fayida maggol to banggue faggudu. Hayba ruggi guure timɗe e cangol ngol foof. ceerno Sileymani Baal hebli kono mum ɗo cilañ ɗo ina hen mbi hoore fonde woɗɗe mbi o riddi Hayba ha fori ha o fooli ɗum ɗo to jingue o hefti jawdi makko e yimɓe fuɗɗanoɓe dahede ɓe o eggini Hayba e cangol jingue ɗo on dirti faari nokkude wiye Kadra e diwan Ragga. ɗon o fuɗɗiti kanko caparo orugoji makko e Fuuta omo hona jawdi omo wujja sukaɓe o woni noon e rubde faade jingue o jokki rukkoji makko e diwanuji fori ha o yetti Bosaye. ceerno eti riwtodemo kanko e kono makko o yani e mabɓe o wari e mabɓe ko heewi kono yontere caggal ɗum Hayba ɓamti yanguji mum to jingue o fooli Sileymani Baal o jokki ha dande maayo o wari ko heewi e koninkoɓe seɓɓe toroɓe. gaga golwole makko ceerno Sileymani Baal o woni e jokkude golle mum to banggue dawrugol o noddi batu mongu hohoɓe Fuuta ɗo ciloñ ɗo e wiide Stef walla hoore fonde e wiide Sidi Abbas Sow. ɗon sarɗiyeji kewɗi lelna ina jeeya hen liɓgol laamu deniyankoɓe cosgol laamu kesu mahingu e gotagu Fuuta le Fuuta est un indivisible Fuuta ko leydi gotiri ndi feccotako yoga e kuule dowrowe constitution leyɗele men hande ɗe ngol ɗo konngol ine jangte hen. maayo wona kerol Fuuta ko rew e worgo Sileymani Baal wi kala ɗo ruggiyanke iwri e Fuuta yo riwte dagana ha njorol hayre ngal ha ferlo. laamu deniyankoɓe pawinongo e rona ronti iwi lomtoto ɗum ko lamɗo diniyanke amiral mu'minin toɗɗotomo ko goomu seeɗenɓe e hohoɓe haaleɓe diwanuji ɗi foof fawade e gandal makko e nunɗal makko. caggal nde o yuɓɓini batu makko ceerno Sileymani Baal rutti fori ngam riwtude e kattude jimandi safalɓe omo wondi e hardiyankoɓe mawɓe toroɓe seɓɓe o tacciri tufde jowol o yani e Hayba ɗo jingue ɗo nde wonnoɓe gardi ko yoftade
kamɓe koninkoɓe Sileyman Balde momti kono heyba ha laaɓi ɓe mbari hen ko heewi ɓe mbarmini hen ko heewi hayni rewɓe e sukaɓe ɓe goppani kono ɗon wona e yamirore ceerno Sileyman Baal eɗen ciftina wonde ceerno Sileymani Baal janginnoɗomo maal o wasinomomo yo wat jihaadi kono yo rento warde rewɓe sukaɓe e nayeɓe e ɗen golwole ɓe koni kamɓe yimɓe Sileyman Baal ɓe koni kolce kewɗe ko e nden wolde ceerno Sileyman Baal rutti e joomum caggal noon nde o mumti jimandi wulade Abdallah ene Boosaya hani e Fuuta kala won wiɓe kadi Sileyman Baal nde tacci tufde jowol nde o felɓodiri ɗo kolgal fori ɗo ko konu safalɓe wulade Nasr le ayatine en ko wawi wonde hen foof ceerno Sileyman Baal mayi koye nde ɗo wolde wattidinde hakkude makko e safalɓe e hirande 1995 tawi omo yara e duuɓi 55 walla 56 o wirna ko fori mawde walla jeeriyel tumbere sara ɓokki Samba Gela jeegi wiyama ɗo leliɗo tamorowi fuɗi ɗon jamareɓe woɗɓe kadi jani e nde ɗo fiyande kono Tafsiru Amadou Samba to Diaba Malik Siwa to Pete Gane walla Gunne to Juuɗe Diaɓe ɓen jandi makko e nde ɗo fiyande ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe Daartol e pinal fulɓe enen foof en paami holko wonno darde o gorko casɗo cuusɗo calinoɗo yaware ƴettunoɗo gurdam mum fof waɗi ɗum e haare ndimagu Fuuta e haare diine l'islam ko kanko mahi dowla tugniɗo e saria état théocratique no tubakoɓe mbiyata ni hono no Fuuta jalongnaɓe mbanno ni hono no ɓundunkoɓe kadi mbanno ni ko kanko heeli muudo horma taƴi ɓoggi kalifandi Fuuta sabu Fuuta wonno ko siro kala nde ɓoli safalɓe ngara ɓulto noon bandiraɓe ko ɗum woni ko ɓulninomi e gurdam ceerno Sileymani Baal gurdam ɗam ganduɗa ko gurdam payodinɗam e tugnade e ɗeɗe duterɗe ɗe jogorɗen haalde en jurnima deftere Mamadou Yuri Sall en wonde Ibrahima Silla alluwal ceerno Sileymani Baal pensée politique dans tricentenaire africain édition centre de recherche Badiorɗo Dakar Sénégal novembre 2020 en jurnima deftere professeur Oumar Kane la première hégémonie Peul le Fouta Toro de Koli Sengella à Almami Abdoul édition Kartala presse universitaire de Dakar 2004 en jurnima deftere Ndiaye Saydou Amadou jubbande tarikh Fouta Toro moulirde imprimerie nouvelle Nouakchott juillet 1999 en jurnima kadi deftere hewde yurnede Cheikh Moussa Camara Flolirège au jardin de l'histoire des Noirs Zuhurul Basatine deftere nde winda ko hedde 1990 konande firama e ɗemgal farayse l'aristocratie Peul et la révolution des clercs musulmans édition CNRS Paris 1998 en tugnima kadi e yontere ɓendude nde mawɗo meɗen Dia Oumar Alasan yuɓɓini ko yowiti e jubbande e laamu almameɓe gila eɗo fuɗɗi ha gargol tubakoɓe yewtere nde wonani en daɗɗude tigui tugnorgal ngam jokkude saabu hono no mbiɗen ni laamu almameɓe ko maayo e goore men foof ƴogata hen tan koko wawi ɗum noon so tawi wonko ngakke e yewtere he oɗon ɗacca hakke kala ko feewi hen koto Allah ummi
eɗen ñaaga enen kala nde naaraten so tawi wonko ŋakke yewtere e wasata wonko ŋakke beele goore men fof ne adda hen ballal muɗum saabu ko mahren ɗo ko goto wawa ɗum maade wulango jamma ɗaccitta e goto onon kala on calminama on juurama on beltanama yo Allah rokku en hirde jaam wassalam en jetti hono musidɗo meɗen kadi denɗi meɗen Sow Samba Hammadi baɗɗo gardinde yewtere nde waɗiri ɗum kadi no hannirta ni haala assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh haaldanno e moɗon ko musidɗo moɗon Abdulaay Alasan Jah. wadde en keɗima toɓɓe ɗe ceerno meɗen ceerno Abdulaay Jah rippani en ɗe toɓɓe ɗe joyi ɗe joofino ɗen yo haalde meɗen enenne kaaldene makko gonga o haali kadi ne weli heɗade machallah ne yeede nofru kadi en paami duttorde ɗe o haali ɗe kanko hoore makko ko duttorgal meɗen waɗi noon ko saha guuraɗo fof guurɗo heen o haale saka guuraɗo fof guurdaɗo heen o haale e Cheikh sileymaani Baal mo haala muɗum haaleteɗo hande o so tawi no yoga e meɗen ene nguurno saha mumen o ko ni tan wayanno waɗi noon hakkillaji ɗi ko gooti darnde nde ko wootere ɓerɗe ɗe ko goote kadi anniya e leñol fulɓe ngol ko gootum kadi anniya e fuutankoɓe ko gootum banda men yo Allah sellin sebina Cheikh sileymaani Baal on keɗima e ɗemgal ceerno meɗen ceerno Abdulaay Jah jaaɗo janngoyde witti diine islam witti kala ko yaadata heen yehi Guinée yehi Mali yehi alaaɗo yirlaaki e aduna ruttite safalɓe are mumen kone gayni janngude tawa addi ɗumen to less ko yidde hoolkisaade tigi rigi holno jogori waddude e mumen nde Allah heblimo o heɓindi mbiyemi ko nde Allah heblimo o rutti o heɓindi faandaare makko o yuɓɓini fuutankoɓe o yuɓɓitini ɗumen o artiri ɗumen e mbaadi laawol tawa ko mbaadi jeytaare koye mumen e renndinimaago mumen o haɓi e laamɓe e oɗon sahaa ɗeɓɓe bonnude nguurdam fuutankoɓe o rutti o haɓe safalɓe ƴeftunooɓe takkere mumen pawe dow koye fuutankoɓe o itti ɗum melew o sorni ɗum ladde e o rutti kadi hade makko hade joom makko jeyde mo tawa kadi koto mbaadi hare o holli ɗumen laawol e ndeɗo hare nde ndogɗen Allah andi to nde faari en kono en e inde Allah en puɗɗima eɗen kaɓane haqqeji meɗen onon fuutankoɓe so tawi Allah waɗi haajani mumen ndeɗo hareji min janngo jammi yaaka moɗo woppiri on ko wayni ko idi fof toɗɗo ɗe neɗɗo mo gando tawa ko diini yanke nunɗuɗo koolaɗo yantata hen ko laamu fuutankoɓe oto wontu laamu rona roni kala gando mo ganduɗa hoolare fuutankoɓe fof ene are mumen mana ene notiti sifaji bawɗo ardade tawani wonde ganɗade nunɗal ceerno yo totte ardo e kadi kaɓoɗon e laamu jooɗade diwan goto eyyi yo watta ɓande seeɗa o yimɓeɓe kabde walla nokkuma laamorgo o woni o foltude gure keddiɗe ɗe diwanuji keddiɗi ɗi kadi mbaɗe potal hakkude moɗon onon fuutankoɓe ɗum ko gueɗel keddingel ngel oto gardine laamɗo kuuño so on gardini
koye moɗon almami hankadi ko noon wiyete ko almami so tawi on cuɓima almami on gardini ɗum koye mon mbatte e muɗum hakkille koye so tawi on jiini hunƴi on jiini jiira on jiini alɗa on jii ene ɗeɓa sandu linde seeɗa e dow koye moɗon manam ene addana on ko on paamani e ceerno guitte ɗum tan lomtinnon ɗon mo kooliɗon o hono ɗiɗo wasiyaji eko nande ɗiɗo ceerno sileymaani Baal woppani ɗum fuutankoɓe o dartini ceeri Fuuta o fecciti ɗum o yuɓɓini hen en tout cas aroɓe caggal makko ɓe nde Abdoulkadir ari rewi tan ko e mbaadi no wiruno ni ceerno sileymaani Baal ko ceerno perɗo peranɗo en laawol yuɓɓini gurdam meɗen walla yuɓɓitini ɗum ɗaldi en e mbaadi gandal e gonka ganduɗa enen en mbawa yejjidde ɗum ha enen foof gommoɗen e aduna he bandiraɓe dartode pinal fulɓe en mbi bisimilla moɗon e yewtere meɗen ngare ballodiren onon on gona yewtanteɓe noon min mbiyata onon ko on yewtitteɓe tinnoɗe bandam men kala ɗo mbawɗon wonde ñongade fo e ñongade walla ɓittude fof e ɓittude kala e moɗon joguiɗo kadi moɗo andi ne jogui eɗen gandi ne jogui kala e meɗen joguiɗo ko ganduɗa ene nafta dingral ngal ene walla en ɓosde to banggue andidde koye men kadi e ruttude teddungal e mawɓe meɗen ɓennuɓe ligganiɓe en ɗo mbawɗon wonde fof bandam men oɗon mbiya bisimilla moon yewtere meɗen hande noon hakkude meɗen nde ceerno Abdulaay Jah yuɓɓini dartima ɗo henna eɗen guddita dingral ngal eɗen gudditana ɗum bandiral fof yo Allah sellin sembina on mbiyama bisimilla on mbiyama bisimilla moon en mbi bisimilla koye meɗen bandam men on jarama dey oɗon ɗacca haqqe on jarama.